ceerno Jalaluddin e konngol arte maɗa. alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. bandiraɓe mbaɗo wonde fof min calmini on jettiri Allah ngal ɗo jokkodiral ngal ngannduɗa Allah waɗi ɗum ko nokku ɓurɗo senade nder aduna he kono Makka e Madina. Allah waɗi waɗo musidɗo Alhaji Mamoudou ko ga min jokkodiri ko ga min nganndiri ila Madina haa ɗo kono noon nde wonno jiɗiɓe golle fof ɓe jeeyi ko paamodirta non Allah ɗi ne ngoodno no min jiinir tan no waɗi fof timmi laawol gootol. Alhamdulillahi rabbil alamin. To baŋnge ko abbiti e janngude ɗemngal so eɗen mbiya janngude ɗemngal mum walla janngude ɗemngal tan gongal wonde tan ɗemngal ko jogita tan faade e humpito Allah subahanahu wa taala nde addi gannde ko ɗemngal o waɗi yollitere e heɓde gannde ɗemngal so wawi haalde junngo eto windude so windama woni ko moftoto so haalama woni ko nanto ɗum waɗi ko ɗon gandal mofti ngal moftoto koye kuɗol ko ngal saktoto koye ɗemngal. joni noon kala ɗemngal ɓurngal wawde saktude gande ngal ɓuri jogade woni ɗennade wurde ko juuti. kala ɗemngal ɓurngal wawde saktude habar ngal ɓuri jogade woni e wawde saktade ko yaawi. nde ɗemngal so yiɗama yo wuur yo sakto alay sago ngal toppite ha ngal daña wonde kabrirgal. so ngal dañi wonde kabrirgal e nder kabrirɗe ɓurɗe ngellitade ɗe ɗum woni itafnaji centre itafnaji ɗi kaaloji kaldoji e goto foof ɗi mbatta haalde ɗemɗe men e kayitoɗe keddiɗe ni kabrirɗe mbatta haalde ɗemɗe men e kayitoɗe keddiɗe ni ha kabrirɗe janamɓe mbatta sohli ɗemɗe meɗen ɗe mbatta haalede toon. ko nden wonata en dañi ɗamaw ɗemɗe men hankkadi darima e koyngal wawde wuurde gurdam poccirɗam inchallah hay hade min yetta toon noon e namdi darde tindine surtout e nder rendo ngo ganduɗa fayidirowo hakkude ɗemngal e diine ɗum ko darde tinde namdi gati ɗemngal ko banggue mum yaha diine ko banggue mum yaha. eɗen gandi diine islam jippi koye arab ɗemngal arabi nela sallah sallam ɗo e makka o jibina sallllahu alayhi wa sallam ko ɗo o mawni ko ɗo a nela kono makka naɓe haalo ɗemngal makko arabi e ngal ɗon ɓe nde ndiyimo ɗo jinno ko warde mene kadi kono ɓe ndiyimo ɗo o yehi Allah okkoyim polgu o arti o fooli ɗum diine makko o Allah jalni ɗum nder aduna e fof hannde hay diine goto hannde fotani diine islam. alhamdulillah rabbil alamin. ɓettoɗal alhamdulillah rabbil alamin. wona arabiya no woni l'islam ala wona l'islam ko arabiya ala kono noon ɓurana jippi koye arabiya e ɓedde arabi ɗon ɗo hamen ɓakke taw ko hefere eɗen jeeɗu ñande fof waddana wonde arabe de woni wonde juul wonde l'islam wonde juulɗo ɗum ko fimde ɓaleejo o boɗeejo o tubako o chinois o arabe fof foti hen fimde mande hen woni toon l'islam o woni no seydna Ali walla seydna Abubakar wino ni o wi fimde ko ɗo woni wona ɗemngal ngal wawi ko hollirde ko woni ga ko hen sa ngal haalni ko ala ga kono ko ga o haaqi o ga woni fimde woni liman wadde ɗemngal e diine wona gotum kono noon nde wonno fof koye neɗɗo he woni neɗɗo woni kaalo ɗemngal gollo diine o ene yaada ha sikke hunde ko gotum ɗum waɗi ne jeeya e jumri sikkude kaalo ɗemngal manuwal fof jeyaka e julɓe walla kaalo ɗemngal manuwal fof ko juumɗo ɗum ko juumɗo natan fof
kadi no mbiɗen naan ni ko ɗemngal gandal soomi mana gandal ne heɓoro e ɗemngal sa wawi ɗemngal ngal mbaɗa wawde fof kala gande bindaɗe hen aɗa wawa heɓde ɗen gande e rewde ngal ɗemngal ngal mbawɗa ngal seydi wona serrade ɓurmi yewade ko denɗiraɓam hay soko serrade winda gandal cellugal sa wawi serrade sa jangui ma a faam hen ngal ɗon gandal nde he ɗemngal ko daaba tan mo neɗɗo waɗɗoto faade e heɓde gande ɗum waɗi nanguirɗo ngal noon fof ngal wawma nafa kono kala nanguirowo ɗemngal maniwal ngal ala nafoore ɗemngal maniwal ngal jogui nafoore an ka tardowo sabu firti sona waw ngal ɗon ɗemngal a wawa dañde nafoore nden ɗon e te noon gandal ɓe mbi wirni kono woɗɗani ene wawi goɗɗo kaalowo ɗemngal nantagal o wawi haalde ko jiɗɗa andude ko fof fama ɗum nder ɗemngal ma e sikki ala Allah subhanahu wa taala omo teddini neɗɗo e te ko kanko no tagiri yimɓe ni no tagiri ɗemɗe ɗe kadi omo teski subhanahu wa taala hay hunde Allah wi tagirani asma ɗiɗi fof pour bolle kuyɗe ala ko tagiri kecce ala toon kanko kala ko waɗi ko haqiqa eko ɗemɗe ɗe no mbayi sertude weñidirde fof goto fof no jogui haqqille mbaɗa tagiri ɗum hay hunde hen ala bolle kuyɗe kadi yo ma arsalna min rasulin illa bi lisani qawmihi li yubayyina lahum min nelani haynara sona ɗemngal yimɓe mum beele o labtinal sabu ko mande wawi ɗemngal yimɓe ne mbawa famde yimɓe tigui rigui ko poti famde ko no hannirta ni so tawi ɗemngal jiggal tan pamdirtaɓe famde ngol taɗat ko ɗum saabi e nokkuji men guila l'islam ari e Fouta hande l'islam ari e Fouta guila l'islam ndeya duuɓi capanɗe jeetati ɗon ha disa duuɓi temedere tima Fouta ɗum hande duuɓi ujunere mum ɓenni walla kam ɓadni so woni ha hande heddi furankoɓe mbawa l'islam ɓe ganda l'islam holko on sababu tigui rigui mi sikki ko ɗemngal jangguirtegal ngal woni wona ɗemngal makko sin l'islam jangguirta ko ɗemngal fuutankoɓe ngal ɗum muynata ngal tan hande foof en andi l'islam ono hannirta ni saabu hemɓe jibina heɓe mawni kono ɗon jangguete koye ɗemɗe jaynenkoje e mabɓe janngude ɗemngal jannal ha mbawi famir ɗum gandal en namdi taaɓe kewɗe ngati na hettinde alkul tan sa hettinde alkul ha gasni ma pama firuji karfeje ɗe sa famfiruji ha gasni ma pama lelgo ɗemgal ngal sa famdi ha gasni ma keɓa celluko ɗemgal ngal ɗum fof serendi nde mbawa wawde famde ɗemgal ko yiɗi haali so haalama holko firti ñokko goɗɗo natan ɗen ɗon ma goɗɗa e magga tigui nde mbawa ande tigui sinno ɗum ɗon fof noon wonno ko ɗemgal ma ngal muyɗa ngal kalta jamma ñalawma ngal ɓuranno weɓandam sabu ko ari ko fof ɓalli ɓadima ko haala ko a faama so ɓurama janggama firama e pular ha pular fof paam hay sino ɓe janggani binde so nene haalini firre tan e paam firtiɗe ko sinno no firrano e pular haalaɓe ceer eɓe jangganno pular deke ma ɓuranno weɓandem kadi dañi hen yeruji laftuɗi alhamdulillah rabbil alamin o seeɗa fodde seeɗa bindaɗo e pular o hande hewɓe en ji paami ko heewi e diine mumen e pular dewi hakkullañe ceerno Dialal Diine koko duñma e ganduɗa ko janggunoɗa foof e ɗemgal ganduɗa arabe mbatta ɗum e ɗemgal meɗen pular lamgal caggal holko duñma hen holi yani e ma hen Allah suurete eyi kiram nan toon mataw jingol nan toon kono mbiɗi yii e sikkam min ko farilla ko wajibe ɗo kala jannguɗo e men hetade watta ko jang koye pular sabu hedde hitande ujune temedere capanɗe jeetati e tati mi heeɓi defte ɗiɗi e gimori Angleterre nde ne wiye kabaru moƴƴo nde ene wiye linjiɗi ɗiɗi fof jangguinte ko chrétienisme affaire catholicagal ɗe jangguinte pular labɗe cerɗe kaala muula ha fewi ko ene gaddana hitande ujune temedere capanɗe jeetati e jeegom 1986 mi heeɓi deftere mi wiye puɗɗorde l'islam pular mi winda hoore e hoore mi winda koyto
wahabiya hoore e hoore moftumi jangi so jangi gasdi mofta waɗi ɗumunna seeɗa musidɗam goto madinajo suuka madinajo o wi kam ko waɗi deftere hawnide mbimi a o deftere nde ne wiya Allah jogii ɓiɗɗo mbimi a ɓiɗɗo Allah de ko kawɗo Allah jogii ɓiɗɗo o wi a deftere nde noon pamnumi noon ko ɗum firti ko chrétien mbiyata Allah jogii ɓiɗɗo ko deftere catholique ko heeɓi ɗon tawi nde deftere nde kemmi nde ko nden hono mum heeɓi nan holto heeɓi o heeɓi koye luumo ene yeeya capanɗe deftere nde nde waajade ko jas temedɗiɗi kono capanɗe ɓe jeeyata ko dokkata ɗum o ko firti yahani maire ɓe mbaɗani halisaji mabɓe pour maire mawɗo amanta maire awa caggal ɗum kadi goɗɗo kadi musidɗo goɗɗo kadi madinaji dayi man wi kam ndeke ante ndeke takkude ndeke koko harmi ko kefragal mimi ha i takkude kefragal ceerɗen ne mbaɗa mawɓe l'islam mawɓe fof ne mbaɗa ya kef o wi wonde mi yiɗo tan ne haalɗum onene wiyete o tiɗɗo l'islam miijo haabiyan ko kañum mbiya tarki en fof ko harmi ko bidaya kadi kono holto pawi hen nala sallah sallam tanum seydina Hussein wonno goto hadith jaltini omo namdo faami an kam tarki oɗo holto gondi yaha ɓandu ɓolɗo ala he tarki nde he mbaɗano e mbaɗa tarki tama mi mbiyata tama im noon goɗɗi no ngoodi ɗin ko ɗentereɗi gallaɗi en piɓi en e gueɗe mbaɗ noon ɗum woni ko rentere ko ɗum noon no gueɗe sahara ɓe ɗum nelaɗo sallah haɓɓi ɗum kono amma tarki molorɗi ɗi sallah sallam haɓaki ewa ko noon noon pammo kam kone fof ko ɗum firti ewa mbimi noon tawde ko ni no sinami mbiyata ni ala ko heɗata ñamdi sona ñamdi holkono feerum wona wiide yimɓe oto ñamgu wona feere wiide yimɓe oto ñamgu wona feere holno watte guerɗe windu e bindeɓe gadda ene binden ko joguiɗen ko gadden se binde en gaddi kamɓe so binde en gaddi yimɓe men so jangui to jangui ga ba fo jom hakkille ma ñawan hoore mum ko selli ko ƴetta ko heddi ko juɗɗi no yani janggo wayata kono jartoro guerte ni renda tan so gasni yembilo jaaro je ko moƴƴi ko ƴetta ko heddi ko weddo deka noon ko ɗum e yenda min kala jannguɗo andi ne foti windude aduna rendam sabu ne heddiɓe nane binda ne gadda ko enen ɓe gaddanta goto fof noon so lañi tekkinte banggue muɗum te goto fof koye lañde ne fooɗa ne yiɗi heɓde ko nawori e walare mum ha tekka nden noon walare men ene diine l'islam laaɓɗo o yo Allah wallen tekkidirɗen nden walare nde wasaɗo o amina kadi walla ngel men woni e yiilede tata kamɓe goy ko ƴiƴam men ko fof meɗen ala sago darɗen yiltoɓe kamɓe mbaɗata hakke ɓe en darɗen mbiyaɗen feere ha mbasa hebdeɓe yo Allah wallu en noon e gandi en ngala dole mabɓe en ngala gande mabɓe en ngala karallagal mabɓe en ngala haydara kono en jogui Allah Allah ronkani hay hunde ɗum waɗi ko Allah ballinɗen hen wona wonde wonko mbawɗen wonde wallu ko ganden kono en ɗamini Allah ne wonde men inchallah te eɗen jorti balla makko kadi eɗen jii bandiraɓe ne mbawi darade e yidde jingande en e wallude ko jeeheten ko elle ɓe paami tigui rigui hol darde men ɗum noon ne weeli darnoɗa bande tinanma adarima ko yettere Allah no fewi en ñaagui Allah yallah nawɗum yeeso amin amin ceerno Dialalu ko sakkiti haala meɗen mi yiiɗa tampinde mon trop no feewi kono noon mi tampinde seeɗa ɗum ɗo ene ɗamina yaltinede haalirde Agname ɓamtikulagu Agname Yariyaɓe ko karalla men ñeeñƴuɗo tigui tigui hono katante leñol ko on ɗaminimi nawande oɗo hende ngoɗo ɓayawo mbo sikki mo liggo hen golle tidde ko sakkitomi tan wiidema mi sernanno wiyannoɓe me konngol tan seeɗa wiyannoɓe ko darantoɓe Pulaar ɗamini ko haɓa diine ɓe holko kalata tan ko rapidement tan seeɗa jafana ko konngol tuba hoto kalmi ɗum rapidement o eyyi aɗa andi neɗɗo foof ko famuye muɗum kadi so hunde fuɗɗima ne yaaha ara ɗum yaade wallude ɗum ɓe goto fof kadi e yaade muɗum goto fof ene yaara so tawi min mi yi goɗɗo darni Pulaar kono mi yi e nder makko o darni ko haɓade goɗɗum e nder ko gonmi mum ko foti ko diina o foti ko neɗɗagal ngal foti goɗɗum e goɗɗum mami oɗo ko saysay mbiyata Pulaar o ko saysayde kono ma wi neɗɗo o ko saysay sabu yalto bonnude hay ɗo to gonɗen won pelle nan ɗo e Sénégal ɗo
hannde woɓɓe paami ɓeɗo jahata ko wona ɗum kamɓe jahatno kamɓe jahata dinoɓe yo seni dinoɓe yo focc yo rew lawol ɓeɗo ngara jangguindeɓe nanno hen goɗɗumaji ɗi ganduɗa ngala hen jonon so tawi neɗɗo hawri ko honɗen pelde wawi wiide nder pulaar o kono ko jumle a fani ñawirde hunde neɗɗo goto walla fedde wotere neraɗo mum golle no goru ɗum wi kay fedde manire ko ni waɗat kono woti kay janggude pulaar fof ko ni waɗat ceerno jarama wiiɗa tampinde mo no fewi Allah jarama jarama hankkadine kam kala laarɗo ngoɗo ayawo holi oɗo kam hewɓe namdata holi o ko tanum alhaji Mamadou Saydou Ba ceerno men ceerno Madina Gounass ko ɓi ganduɗa ceerno Tidiani ko kanko famnanno en ganduɗa ɗeɗo gueɗe ɗum noon yo Allah yombo moƴƴere koɓe darane islam ko ekoɓe daari ɗemgal yo Allah yoɓɓe moƴƴere ya barke fayde e salatul fatiha ɗum noon ceerno a jarama yo Allah yoɓ moƴƴere ɗum noon ko jaggano vidéo ko Mamoudou Samba Sow en ɗamni jaltino ɗum e haalirde Agnam ɓampi pulago Agnam yeriyaɓe a jarama yo Allah yoɓ moƴƴere salmini katantine ñol no fewi musidɗo hono heewino ko katantine ñewol ñewol ɗum ko oɗo baba oyo heewi widemo noon musidɗo bande fof karande ñewol Allah jarama on yo Allah yoɓ moƴƴere yo Allah yoɓ moƴƴere mi ƴetta e ma tan photo woto